fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to likseyba gural yero to agrisa to Sinthiane Diakiri to Houdallayi to Ɗal Haya to Mafodou to Lodiolo to Lobbudu Barogala to Jeeriyala Tumbere to Jingue Jeeri to Awoynata koto Teccana ko on takkusan juula ha e nder duɗal ceerno Abdoul Gouddoussi to Jowol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi alkamisa janggo o mo tijja jillu makko balɗe ɗiɗi e nder Sehil Babi to leydi Sénégal ko janggo Idrissa Seck fuɗɗoto golle mum e poste mum kesso kay mo addana ko fate wonde hoorejo ko siko hoorejo conseil ko fate hoorejo conseil économique social et environnemental o fuɗɗo fadade noon haw fuɗɗo saabu kay o fuɗɗima riwde yoga e yimɓe mawɓe tawteɓe e nder ngal catallam to leydi Mali ko talata hanki o wonno cérémonie ko fati e waynodirde haalaɓe e Amadou Toumani Touré ɓurnoɗo lollidde ATT mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi to leydi Guinée Conakry joyo e mawɓe landaji lunda teɓanoɓe oɗo saaha kala kene bana balɗe joyyi joni wonnoɓe commissariat ji ɓe mbaɗama déféré kamɓe kala e mbadi mandade dépôt ɓe tawi nder kasso civil mo Conakry to leydi Somalie ko janggo wat boniɓe waɗi tigui e nder wuuro witengo Mogadiscio lamorgo leydi ndi ko famdi kala nokku dadiɓe ko famdi kala dadiɓe ɗiɗo mbasi hen pittaɗi men hewɓe kadi mbarmi hen kabaruji men jolam jaberi ma jaaha to leydi Syrie to leydi Irak Arabie Saoudite to dowlaji dentuɗi Amérique bisimilla moon e ketki hotondirte joni jañoɗen docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow gonnoɗo jillu muɗum toon to Bamako lamorgo leydi Mali ene tawi oɗo saaha mo gonen e lawol faadude toon to kiidira ɗon ɗo woni pharmacie makko kala taweteɗo e nder région mo Tambacounda so tawi ari ha to kiidira juma mawɗo mo kiidira ma tawɗon pharmacie docteur Djiby Sow kala ko cohluɗa e leɗɗe ma heɓ cafroɗa cella so tawi ari ha to Barkewi wuuro galle ceerno Sari Boubacara Haydara ma tawɗon sohna Aminata Amadou Sow ko woni kalfinaɗo pharmacie docteur Djiby Sow so tawi ari ha région de Matam aɗa wuuro Matam natirde wuuro Sogui ma tawɗon pharmacie docteur Djiby Sow nottotoma ɗon ko biyeteɗo Makka Bana kono ne kadi Dakar Kermassar lawol Fade Mbon are Tampa saari ha ɗon ma tawɗon ceerno Baba Dia kam nottotoma docteur Djiby Sow ene welti gam oɗo sa habrude dendagal bandiraɓe Mauritaninaɓe jaɓɓoɗe mo ɓoyata ma on jimo ton to kay haydi ha ton tama gama kala gam andinde on docteur Djiby Sow oɗo sa mo gonene jogui siroji so tawi neɗɗo wawa fasnude leɗɗe walla yarde leɗɗe ma yar siro kala ko woni tooke ɓanduma sammita ha laaɓa siftinde on docteur Djiby Sow ko safriyanke gana yoga ñabbuji cuuɗiɗi so tawi a noddi a jokkodirema ko kala rafi mo joguiɗa so tawi a haalnimo so tawi wonko wawi hen ma o yon wawi hen so tawi o wawa hen ma o tindini ɗo poɗɗa yaade sa yiiɗi jokkodire docteur Djiby Sow mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 77 341 96 51 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 siftin ɗon docteur Djiby Sow ene safra kala ñaw sa jokkodire makko. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe heɗen gone jaslari sappo e jeetati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehi mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ne tijja alkamisa janggo to sehil baabi taw ko jillu makko gollal ngu balɗe ɗiɗi mo go balɗe ɗiɗi o waɗat toon noon nawatama toon noon ko wadde inauguré tawa kadi ko e ɓoore nde o rokkirno toon ko wiyete plan d'urbanisation et des infrastructures ɗum noon tawa kadi ko yidde wadde ko ɓuuri ngarɗude e yidde ngarɗitinde e fewnide wuuro sehil baabi ngo ko ɗum tigui woni projet ji ɗi o yamirno toon ɗum noon nawatama noon ko gam yidde kay wadde inauguré ɗiɗon projet ji ɗi o yamirno kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon ko waɗat toon ko balɗe ɗiɗi mbiɗen noon sa jillu makko sakket ngo wanno to sehil baabi ko ñande sappo koye lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko nden o wayri toon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon so waɗi inauguré ɗiɗon nokkuji hollirama kadi ma waddu batu e dendagal cadre uji région mo Guidima kala ma wawa joddade e mum ɓe mbawa ƴettide peeje gam yidde gollade e toppitade diwan o hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o ƴetti ɓatake makko dariɗo o windi faade kay e nanɗo makko sehil makko roi Mohamed VI gardiɗo leydi Maroc e oɗo saaha joni ɗon ɓatake noon ko gam yidde waddemo félicité e donademo ko fati e manditare jeytare ɗi hoore mum hono leydi Maroc kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon holliri hen weltare makko mawde no fewi ko leydi Maroc mawni nden manditare omo welti kadi e jokkodiral leyɗe ɗiɗi woni leydi Maroc e leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gila altine ɓennuɗo noon gila altine ɓennuɗo ɗo noon gila ko fayi joni fayi oɗo saaha joni hollirama tigui ko kaldigal wona hakkude laamu leydi Mauritanie e laamu leydi Chine ɗum kangal kaldigal noon koko fati kay e hesɗitinde ko fati e contrat awa woni sifande awa ɓe cifodiri leyɗele ɗiɗi cifodiri nden sifande noon ɗeɓe gone yewtude e oɗo saaha joni koko fati période woni dawal hakkude 2021 woni hitande dartonde ha yetti 2025 siftinde on noon wonde kay ko gila 2010 woni hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ko gila nden leyɗe laamuji leyɗe ɗiɗi woni leydi Chine e leydi Mauritanie cifodiri sifande ko fate banggue awo tawa nden sifande noon ko laamu leydi ko leyɗa batuji leydi Chine ne gawa e nder leydi Mauritanie nder duuɓi nogas e joyyi sifande nde mbiɗen ko duuɓi nogas e joyyi kono ɓe kawri noon ko nder duuɓi joyyi kala eɓe mbawa jottade yuritade sifande nde ɓe mbawa kay ƴewde so tawi banggueji ɗiɗi kala ne rewi lawol ko adi kay kene hesɗitine woni kene waɗe renouvellement ha joni ko leydi Mauritanie keƴoɗen da nde wiyetede alwiyam ɓe kolliri tigui wonde habaru won jaltugol aduna oɗon goto e mawɓe kaɗo landa wiyete ka IPR woni Union pour la République ko landa laamu kam biyetenoɗo Abdallahi Wul Nem noon ko kañum wonno responsable chargé des politiques e nder landa kam o yalti aduna noon ko talata hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas to leydi Maroc o yano toon noon ko jillu gollal woni visite de travail ko toon o heeɓi musalla woni tigui wiyete crise ko on crise yoɓi fittanu makko en mbi inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ha joni koye on fannu keddoɗen Yarba Wula Sakhir on ko mennoɗo wonde directeur l'agence mauritanienne d'information woni l'AMI ko kanko kadi koko targal manggal e kaɗon landa wiyete ka IPR woni Union pour la République kankone ko altine ɓennuɗo o yaltiri aduna noon o yalti aduna altine ɓennuɗo sappo e jeegom lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tawi kadi ko mayde peral kanko hoore makko ko mayde peral yoɓi fitanu makko o meɗino wonde kadi mawɗo to wiyete beede repom e nokku duppite be repo repom Nouadhibou o hollirama noon komo jeeya e yimɓe mawɓe e kaɗon landa wiyete ka IPR en mbi inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kene wona temedde jeenayyi ujunere ko suka élève aɓe fodɓe nadde fodɓe kay janggude hitande hikka nde ko kañumen tagui nottitam guila sappo e jeegom lewru jolala gonɗe ɗum altine ɓennuɗo ɗo kamɓe kala ɓe nodditama noon caggal nde école aji udditi ɓe nodditama noon arde ɓamtude école aji mabɓe hitande année scolaire 2020-2021 uddida gollugol noon hitande hikka nde hawri tigui koye saaha kay windere nde kala tawete e saaha muso no fewi ko fati e oɗon morosa biteɗo covid-19 woni covid sappo e jeenayyi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe ne jogui hen kulhuli no fewi ko fati kay e kulgol cargol oɗon mborosa bite
biteɗo covid sappo e jeenayi hono sidi iddumu on ko secrétaire général woni kolal kubal fedde hujjikintoɓe woni syndicat jangguinoɓe école aji o holliri tigui omo yawi no feewi ko fati kay e peeje laamu ngu ƴetti e uddirgol ɗiɗo école aji taw kadi koko fati e laaɓal e haɓade daɓodiral carogol oɗon mborosa biteɗo covid sappo e jeenayi saabu kay o holliri o ɓuuri fayde kala o ɓuuri ko jogade ko luli kala ko ndera région ngaji tawteɗi e ndera leydi he saabu kay ala feere laamu ngu ƴetti so wona kay neldude toon cuumorɗe seeɗa o holliri hayɗen cuumorɗe neldade toon ko yoga e jangguinoɓe école aji tan ko kañumen tuusaɗen cuumerɗe hay jangguinowo hay jangguinteɗo goto woni hay élève goto ala keɓɗo cuworgal o holliri so wona cuumorɗe ɗe ala ko laamu ngu neldi toon e holliri kadi haɗani noon jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde nder leydi Mauritanie nana yaaha e kala sahane haala wonde laamu ngu ƴetti peeje kala sari e nder école aji nder région ngaji kala gam haɓade oɗon mborosa cargol mborosa covid sappo e jeenayi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder Mauritanie naɓe tata noon wonnoɓe nder werla mum ummoton umminoɓe nder leydi Mali ene payto leydi Mauritanie woni tigui hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi taw kerol e kerol hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi kamɓe tigui majji melew e oɗo saaha joni kamɓe kala noon kamɓe tato kala noon koɓe ronkuɓe yitede kamɓe werla mabɓe kala ɓe ummino noon ko nder wuuro nde ummino ko ɓe ummino noon ko hakkude wuuro ɓe majji ko hakkude wuuro Mauritanie na wurtatengal nder leydi Mauritanie hakkude mum e nder leydi Mali to wuuro Abdel Bagour ko toon ɓe ummino faade kerol to leydi Mali ko ɗon tigui ɓe majji melew ha e oɗo saaha joni noon koɓe ronkuɓe yitede kadi hay fedde wotere ala yeytine yimɓe hewɓe noon hakkillaji men keedi koɓe biftaɓe saabu kayene teska e ndera o nokku e kala saaha yimɓe jeeyaɓe pelle ceɓitiɗe ne pelta e ɗiɗon diwanuji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal adim kanko e gollitiɓe makko ɓe kolliri Allah ɓe kolliri tigui kikiɗe hanki o wonde nder waktuji nogas ene yiyaɓe noddi ko temedde 5 e capanɗe 4 e jeenayi neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayi ko ɓen kolkisa e nder holkiso he noon hen sappo e 5 tawama e jaati ko fiɗaɓe ɓen sappo e 5 fiɗaɓe noon hen tata ko Nouadhibou sappo e 2 heddiɓe kala koto Nouakchott Tafra Zeyna ko yimɓe jeegom tawi yaret ko yimɓe tato Arafat ko yimɓe ɗiɗo leggal Lixar ko neɗɗo goto e nder ɓe cellanoɓe kadi hen sappo e 4 testama négatif woni kepti cellal mumen ha no hannirta ni paati galleji mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi leydi Mauritanie tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara ujunnaji 7 e temedde 9 e capanɗe 9 e yimɓe 4 winditiɓe doggol corona e nder ɓen noon hen ujunnaji 7 e temedde 5 e capanɗe 9 neɗɗo kepti cellal mumen ha no hannirta ni temedere capanɗe 6 e 9 neɗɗo kawrino hen la jalla ha joni ko Mauritanie keddoɗen jen ha to Atar talata hanki o ko cuumu kulɓinigo waɗi e nder jeere Atar e nder jeere Atar noon taw koto nokku to comci e tappiji jeeyete ko on nokku sumi yimɓe hewɓe noon kolliri saabi cuumu ngu ko masse courant woni ko wiyete court circuit ko ɗum saabi cuumu ngu ono noon hono jagoɗo hono noon hono waaɗi woni gouverneur kalfinaɗo falde nde biteɗo Haddadi Padi Yatere o yetti hen Allah no fewi saabu kay o wi hay neɗɗo goto ala basɗo hen fittade mum kono noon kam hollirama matériel kewɗo sumi hen no fewi ha joni ko leydi Mauritanie kelɗoɗen talata hanki o sappo e 7 jolol ko accident musto waɗi hakkude lawol ummade Nouadhibou faade Nouakchott faade Nouadhibou tana o noon accident o noon waɗi tigui ko nokku tolno hakkude Nouadhibou e nokku to wiyete Tazias société Tazias ko hakkude mum accident on waɗi ko bus de transport on kañum felɓodiri e camion taw ko camion ben dimdenoɗo kaaƴi ɗon noon hollirama tigui yimɓe ɗiɗo passager ji he mbasi hen pittali mumen waɗi kadi gañiɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Nouadhibou police halfinaɓe ko fate rewidade pele tumaɓe mbuñari e boltingol kopperejo ɗiɗi ndi oɗo saaha kala ɓe gonno ko jillu mabɓe e nder Nouadhibou lamorgo faggudu leydi ndi addiɓe ga noon ko wadde losgoji ko fate ngaalu e jeeyi Mohamed walla Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoolejo leydi ndi tumaɗo kay juuɗe mum e hunuko mum foof mondude e mbuñari mawde no fewi ɓe gayni losgoji mabɓe noon ha laaɓi e oɗo saaha ɓe garti eɓe tawi nder Nouakchott ɓe kolliri noon kamɓe halfinaɓe ɗina losgoji ɓe kolliri noon ɓe gayni ha laaɓi losgoji mabɓe ala koɓe paadi so wona tigui manditare leydi ndi ɓenna woni no gas 7 lewru novembre gonɗen ɗum so on ñalawma ɓenni kay so on cérémonie ɓenni mabɓe mbawa wedde rapport mabɓe ko cimtol mabɓe golle mabɓe mbawa wedde ɗum hono procureur général ko fati e ɗiɗon losgoji
senu mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal pudot paden to leydi Sénégal non nyande jamma altine ina weta talata nyande jamma altine weta talata hanki o ko ndara jere taw ko jere to wite marché Occas woni jere Occas to Touba hollirama tigi ko cumu kulbini ko wadi tona hay goto ala basdo hen fitana mum kono hollirama butukaji kewdi kantinaji kewdi fodde kene bura temedere kantine sumi hen ha wonti ndoni ben non taw kadi ko dillobe den jere be koloriti ko million ngaji kewdi dum tigi marchandise valeur million ngaji kewdi dum woni ko be bomiram e ngudon cumu ha joni ko leydi Sénégal kedden ko alkamisa jango sappo jeenayi ya lewru jolal hitande ujunnaji didi en agasa wodi tigi nyalawma mo Idrissa Seck non e odo saha joni cubado ene wada président de conseil économique social et environnemental olumti ko Aminata Touré ko alkamisa jango o foti jodade sanga 10h woni cérémonie kay passation de service woni jetti golla makko golle kanko Idrissa Seck non o fadani tigi hawo jodo golle makko sabu kay odo saha kala o mon riwe yimbe hewe taw ko gollotonobe e ngal don ciatala e odo saha joni fodde yimbe sappo be o sakkiti riwde na tawi hen directeur uji didi be martaba tawdom gollotonobe e dara ngal don ciatala o riwi non kanko Idrissa Seck o riwi gonnodo directeur des ressources humaines woni gonnodo DRH bietedo Dame Camara o tidum halabe wadi dum limogé konon kadi o riwi o wadi limogé hono gonnodo directeur administratif et financier woni dafa bietedo munja bietedo manjay jopom kanyume hore mum wadama limogé bedo dido kala non Idrissa Seck wadi dum en limogé tibe halabi e golle mabbe kadi be kadama nadde bureau ji mabbe tugi kay hollirama tigi de do balle kala ko agence de sécurité woni tigi jogi ben den kay kisalam nokko kanyumen kadi be don ittabe kala wawde yettade bureau ji men Aminata Touré buro lelde Mimi Touré non o liri hen mette makko no fewi dido limogeage e hadede be kadi yettade dido nokkuji ha joni ko leydi Sénégal keddo den ko algiram non gila Macky Sall wadi kay wayloji woni remaniement ministériel e ndera gouvernement makko gilan den kay faade o do saha joni hollirama o itti yimbe hewbe taw ko battinobe mom wondunobe makko gollidibe makko gila kay haydara o wonani gila o wonani hoorejo leydi o wawi kay o do saha joni fodde lundiyankobe hewbe tawa kadi ko burbe sallade mo ko ben buri fotude o do saha joni o wadi dimene postoji burdi ngardude o battini dumen hoore makko o riwti walla ben o wodini yimbe hewbe wondunobe makko gila hanki tawa hande arani ko ben non ko dina kongodi woni ko jangtete o do saha joni e ndara leydi Sénégal ha tengti e ndara Dakar ha tengti kadi e nokkuji to nokkuji taw kadi ko be don landa witeka APR woni Alliance pour la République landa lamuka kanko Macky Sall non ko ndina mbadi o noddi batu kenyorangu taw ko batu APR kenyorangu batu ngu non ko be don tan witebe CN woni tigi secrétariat exclusif exécutif national landa APR ko be nodda batu kenyorangu ngam kay ƴettude peeje wawde ñippude didona kongudi e wawde decinde hakkillaji mabbe e famminde yidde famminde be kay didona wayloji de don peeje de kanko Macky Sall o ƴetti batu ngu non be koliri tigi wadata ko to palais présidentiel woni tigi galle horejo leydi ndim ko tona batu ngu wadata yimbe hewbe non e do saha joni hakkillaji mum wona namdoto kay wona holko saabi batu ngu be namdoto ko holko saabi batu ngu wadata ko to palais présidentiel baade ke ko batu APR ngu fonno wadde non ko to siège landa ka witeka APR ko to siège mum wona to palais présidentiel ha joni ko leydi mori leydi Sénégal keddoden Kadiata Diaw wondude Fatoumata Diary e do ko rewbe dum jolnobe e werla mumen en kaline kabluji men bennudim e sahabe gonno wadde manœuvre werla mabbe ko do be jabbuno cukulel to selgel duubi didi ha cukulel ngel wasino hen fittandu maggelam gilande non be tawe juude dadibe be darima yeso non yeso tribunal de grandes instances mo Dakar kambe dido kala non be nyaawirte be nangira tigi ko domnude werla tawbe mbawa domnude werla be ngala kadi permis de conduire e yobade fittandu neddo ko dum woni ko be naddardim yeso ko be noddira yeso be don nyaawobe be koliri kambe jido kala non be koliri hen sunare mabbe mawnene fewi e mette kay yobade be fittanu ngel don cukulel kono kadi be nyaagima ya fuye be neldi duawuji mabbe kadi faade jinnabe ngel don cukulel be tum non wanno ko to legala bitengala Medina kambe non hujjikintodo mabbe bitedo hujjikintodo mabbe non hono maître Amadou Sall o holiri tigi wonde kay kambe ko be mbedi ko be teyani kadi bamuma cukulel ngele hore mum holiri wonde portani plainte ene jabri hen
Allah sabu kay holri wonde ko Allah rokkuno dum ko Allah arani portani plainte dum non e dina mbaadi omo ñaagino tribunal o de woppita kilide makko be do rewbe dido mbawata kay woppitede haysino koy mbaadi liberté provisoire ma fatude galleji men kono noon tribunal on de yurnti konngudi ɗi holli tigi ɓe jaɓanaka ko fati on liberté provisoire sabu kay hollirama ɓe mbawi dognuɓe kaɓe nanguira ko gueɗe kulɓiniɗo no fewi hay sinno jinnaɗo o portani plainte ɓe dogni werla taw ɓe ngala permis ji wona hunde fonde wonde ɓe dogni auto kadi taw ɓe mbawa dognude auto wona hunde fonde wonde ɓe mbawi wadde accident ɓe joɓima ko fotino fittandu ɗum noon hay sinno jinnaɓe portani plainte laamu ngu kam ene faymaɓe juuɗe ɓe duttima noon e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe tediɓe ñawonde no rutto tigui ko ñande nogas e tati lewru novembre gonɗen ɗum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen daɗiɓe halfinaɓe haɓade drogue taw ko brigade régional mo Diourbel ɓe pawi juuɗe mabɓe noon sappo e goho drogue mo hinde chanvre indien wondude e yimɓe ɗiɗo joom ɗiɗon marchandise uji caggal ɗum noon ɓe kolliri tigui nder lusguji hen ɓena joom marchandise uji taw ko mawɗo woni cerveau biteɗo Diop yettete ko Diop on noon e gollidiɗo mum woni complice mum ɓe teɓama e nder lusguji hen ɓe mbawi jangtade inde tataɓo taw kadi ko ɓe gollotto on tataɓo noon e oɗo saaha joni koye jiilaw cattugo laamu ngu woni ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi subaka hande o no ɓe kewi wadde kala subaka so huccidirde e ɓesgu ngu andinde ɗumen ko fati oɗona mborosa biteɗo covid sappo e jeenayyi so yarata nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas ena yiya ɓennuɗi ko temedde jeeɗiɗi en capanɗe jeetato e yimɓe jeegomo tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus ko ɓen kolkisam e nder holkiso he noon tawama tigui hen nogas e nder holkiso he noon hen sappo e jeeɗiɗi tawama tigui e jaati ko fiɗaɓe ɓen sappo e jeeɗiɗi noon hen jeenayo hen jeetato koko wiyete contact suivi woni jokkodirnoɓe wonduɓe e rafi jeenayo heddiɓe ko cas communautaire woni andaka to ƴetti rafi o ɓe koliri kadi e nder ɓe cellano hen jeetato testama négatif woni tawama kepti cellal mumen hano hannirta ni pati galleji mumen hay neɗɗo goto alamo rafi o yooɓi kono e nder ɓe cellano ɓe kadi tatonen tampino fewi wa ballite to banggue foftango eɓe tawi to hôpital principal mo Dakar ɓe koliri kadi e nder ɓe koliri noon e oɗo saaha joni tugui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni Sénégal ene yaara sappo e joyi ujunere temedde jeetati nogas tato cas positif e nder ɓen noon hen sappo e joyi ujunere temedde capanɗe nayyo e tato keptino cellal mumen hano hannirta ni hen temetere nogas jeenayo kawrino hen e ladial e oɗo saaha joni ko capanɗe jeegomo neɗɗo ko ɗum tan heddi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar se ɗum mbima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen ko talata hanki o wonno cérémonie noon taw ko waynodirde woni obsèque national leydi Mali waynodirde e men noɗo wonde hoorejo leydi mum betinoɗo Amadou Toumani Touré ɓurɗo lollude ATT hono noon ardi cérémonie ardino cérémonie o noon ko bandawo e cukku muɗum colonel Assimi Goïta wondude e hoore jagoɗo leydi ndi hono biteɗo Mokhtar wona e yimɓe hewɓe waɗɓe sokhna Touré Lobo Traoré on ko joom suudu Amadou Toumani Touré kañum e hoore mum wawi tawtorede oɗon cérémonie ko noon kadi yimɓe ɗiɗo mennoɓe ardade leydi ndi woni Alpha Oumar Konaré e joom Kounda Traoré ɓeɗo ɗiɗo kala mbawi tawtorede cérémonie o noon ɓe mbaɗi ɗum tigui oɗon cérémonie noon waɗa tigui koto base militaire base a tawteɗo e nder leydi to génie militaire base a e nder Bamako ko toon tigui cérémonie o waɗi Amadou Toumani Touré noon yurnoyama to Saare Gonga to Hamdallah Laye ha joni ko nder leydi Mali keɗɗoɗen talata hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru Jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas sanga 10 heures subaka ko accident musɗo waɗi e dow lawol mbiyetego route nationale numéro 3 tolno wuuro wiyetego Fununum accident o noon waɗi ko hakkude nokku to wiyete hakkude nokku noon hakkude accident noon waɗi tigui ko hakkude nokku to wiyete Bala e Sara hakkude Bala e to wiyete Sana hakkude Bala e Sana ene tawe capanɗe nayyi e jeegom kilométre hakkude mum e Bala ko ɗon tigui accident o waɗi accident o noon hollirama tigui ko bus transport jeeyaɗo société biteɗo Setaka ko kañum tigui yani ha waɗi tallo birbiro hollirama noon yimɓe jeetato mbasi hen pittalo men ɗon e ɗon nogas e ɗiɗo neɗɗo kadi mbawi barmude hen barmande musa no fewi hay ɗum ne kadi ko bilan provisoire ene huula tigui ma bila o ɓeydo kamɓe mayɓe kala noon ɓe nawama to morgo mo hôpital mo Sana
hollirama noon ma dadiɓe noon dadiɓe hokkuma koninkoɓe faabu koninkoɓe faabu tawateɓe ma koninkoɓe faabu noon hewɓe nodda ummiɓe tugi tosan ha to sigu mbawi noddede e renfort ko ɓen tigui mbawi walludeɓe haaɓe mbawi yaltinde ɓe ɗon gañiɓe kala ha joni ko leydi Mali keɗoɗen aka ko alkule inde ko alkule ɗiɗi inde neɗɗo goto ñawaɗo taw kadi ko vigile ko denannoɗo woni gardien woni tigui vigile woni tigui agent de sécurité boña tokoso mo renanno taw ko on dari yesso ñawoɓe noon o ñawora ɗon ko nguy kam o taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso 2 ans de kaso e nder ɗin duuɓi ɗi noon tawa hen lebbi tati ko ferma lebbi tati o yiyata nangue ɗin noon kanko ɗon o tuuma tigui ko nguyka caggal kayya tummedemo e kala saaha e boñ mo wo renanno taw kadi ko boñ tokoso biteɗo caisse de solidarité de solidarité de l'institution koye on boño golla noon toliram noon o ɗaccata ha yimɓeɓe jippo e boño noon ne waɗi no andama guddel ni o wawa tonnil ɗon leggel omo jogui cawel makko e nder cawel he noon omo habɓi hen misilal ko ɗon o ñiɓata e biyeji e kala saaha mo duftira biye goto nde o dari yesso ñawɓe noon o holliri tigui o yeddani ɗum o holliri kanko o waɗi ɗum o holliri kadi addanimo wadde den gueɗe e kala saaha o heewi ko duftude biye hen goto o yaaha o soodoya hirande makko ko ñaami kollirama noon boño moftano hen ko million e feccere woni 1,500,000 ɗum woni ko moftano e boñ hen nde o yitande noon nde boño lima kedde halis tawa heddi hen ko 40.000 woni ujunnaji 6 ko heddi ko kala taw o ficcima ɗum ha laaɓi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Guinée Conakry joyo e yimɓe mawɓe jeeyaɓe landaji lundatteɓe noɓe kay ken wona balle joyi joni ene moftano e nder yoga e commissariat ji ɗi Conakry lamorgo leydi ndi ɓe ɓendinama noon ɓe mbadi mandade dépôt to kaso taw ko kaso civil woni prison civil ma Conakry ɓen goni Abdoulaye Ba e Ousmane Gawoula Diallo wondude e Selou Balde wondude e ɓeɗo noon ɓeɗo kala jeeya koye mawɓe landa e witeka IFDG woni landa Selou Diallo ardi kam e wondude e goɗɗo ne wiye Etienne Soropogi on jeeya koye mouvement goto mouvement mawɗo no fewi tawa kadi ko succanɓe Seydou Diallo ɓeɗo kala e oɗo saaha joni ɓe mbaɗama tigui kaso e mbadi mandade dépôt ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar e nder dongre Afrique so Somalie paɗen to Somalie noon ko Tana Moussa waɗi toon caggal kay ko boniɓe mbaɗi jangu mumen e nder nokku goto taw ko nokku dadiɓe woni militaire uji ko famdi kala dadiɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen dadiɓe hewɓe kadi gañima hen gañande musi no fewi ha e oɗo saaha joni noon hay fedde wotere ala yeytiɓe jangu ngu kono noon hakkillaji yimɓe kala keedi koye ndeɗo fedde witende Chebab kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Syrie puddotoɗen to leydi Syrie noon ko famdi kala ko koninkoɓe sappo mbasi toon pittali mumen e nder ɓen alarba hande o e nder ɓen noon tawa hen tato koɓe martaba towɗo no fewi woni ko nder martaba towɗo no fewi taw koye officier ji noon ɓe hinde anti aérienne woni tigui halfidanoɓe ko fati kay e bomboje e pettoje ummortoɗe dow kamɓe ɓeɗon kala noon ko laaɗe diwoje dadiɓe ko laaɗe diwoje dadiɓe ɓe leydi Israël kañumen joore mabɓe pettoje alarba hande o hollirama noon e nder ɓen joyo e nder ɓen sappo mayɓe hen joyo ko dadiɓe ɓe leydi Iran tawatanoɓe nder leydi Syrie koto leydi Irak faade Arabie Saoudite paɗena posto taw ko posto frontiére woni kerola nokku kerola hakkude leydi Arabie Saoudite wondude e leydi Irak koko uddano joni kene fonata wonde duuɓi 30 ko alarba hande o noon 16 jolal wojitade ujunnaji ɗiɗi e nogas ko hande tigui kerol ngol uddita ha laaɓi caggal kayni pamodiral heeɓa hakkude mabɓe uddidigol ngol ɗo kerol noon en teskino tigui ene holli tigui wonde jamma fuɗɗima artude hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi siftinde on noon ko 1990 nde Saddam Hussein yanno e leydi Koyti di soppini leydi Koyti yiɗi heɓtude leydi Koyti ko nden tigui addanno laamu leydi Arabie Saoudite uddude kerol mum ha laaɓi ɓe taƴodiri ha laaɓi e leydi Irak ha tengtito banggue diplomatie guila nden noon jaam ala hakkude mabɓe ko guila noon kene wona guila 2015 noon mbiyenɗa duuɓi sappo ya joyi caggal nde Saddam Hussein yaltino aduna ko nden tigui kaldigal ngal fuɗɗino gam yidde kay yo cifodiral artu jaam kisal artu hakkude leyɗele ɗiɗi ko ñalawma hande o noon kerol ngol Allah huddiri yo uddite hakkude leyɗele ɗiɗi koto dowlaji denduɗi Amérique paɗen Donald Trump ko hoorejo dowlaji denduɗi Amérique gonɗo e cilciltirɗi laamu muɗum haɗanimo noon ha e oɗo saaha omo heewi dole no fewi saabu o waɗi limogé o rewi ha laaɓi o itti gonnoɗo mawɗo directeur agence gouvernemental kalfinaɗo ko fati e nden kam e kisal somgoji leydi ndi biyeteɗo Chris Krebes o rewi ɗum ha laaɓi noon addanimo riwde on noon ko caggal kay on gonɗinde victoire oɗo biyeteɗo Joe Biden e hollirde kadi
holli wonde subgoji ɗi ne ndewi lawol no fewi ala fof ko trika e majji ala fof guyka gonde e majji iɗi laaɓi no ceeri ko ɗum addanimo ɗino konguji noon addani Donald Trump riwdemo ha laaɓi ha joni ko Donald Trump keddorɗen to dow laaci tentuɗi Amérique kanko Donald Trump noon o holliri ɓoyata maw artira ko ɓuuri hewde e dadiɓe leydi Amérique tawateɓe to Afghanistan o holliri noon o holliri to dadi o holliri noon mo ustuɓe haaɓe keddo toon ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi mo on tigui o firti tigui ko ujunnaji ɗiɗi militaire e nder Afghanistan tawateɓe nder Afghanistan ujunnaji ɗiɗi mo artiri men ha laaɓa e nder leydi hen o haaɗat ɗon kadi o holliri wonde dadiɓe tawateɓe nder leydi tawateɓe to leydi Irak toon ma ittu toon temedde joyyi ma ustu toon temedde joyyi militaire marins ma ittiri men toon o artiri ɗumen e nder leydi hen yidde makko noon e oɗo saaha joni ko militaire uji Amérique naaɓe e nder Amérique tawateɓe to Afghanistan yato ko ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi kono noon kadi o e nder Irak yoɓe keddo toon ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi dadiɓe ko ɗum woni yidde makko e oɗo saaha joni o holliri kadi maɓe gartu ko ɓuuri yawde e yettade saabu ko yidde makko ko ɗo e 15 lewru janvier hitande 2021 dartonde nde yataw ɓe garti ha laaɓi e nder leydi he kamɓe ɓeɗo ɓe yiiɗi ustude ɓe kala koto leydi Russie paaden laamu leydi Russie ɓe kolliri tigui wonde ɓe ciifodiri e laamu leydi Soudan eɓe mbaɗa base taw ko base naval woni tigui base militaire mawɗo e nder maaje kaɗeɗe leydi Soudan ona base noon mo so gasi golle makko hatane makko kay ne wawi jaɓɓade ha fodde ke temedde tato neɗɗo militaire et civil en omo jaɓɓade kadi bateau ji nayyi mawɗi no fewi taw ko bateau ji de guerre bateau militaire de guerre wawa jaɓɓade ɗum oɗon base militaire noon to gasi ko kanko wonata base naval ɓurɗo garɗude e nder Afrique foof mo leydi Russie jogui e nder dongre Afrique kala kanko wonata base gadano ma won kadi base ɗiɗaɓo e nder windere he kala mo leydi Syrie jogui caggal leydi caggal kay base mabɓe ɓurɗo gardude base naval tawate nder maaji tawate ko nder leydi Syrie e nder ngoɗo wuuro witego Tartus musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo on.